nadri, go'o e farillaaji ɗin, ko ko goɗɗo farli e hoore mum, ko wi'etee kon takkugol. So inna si Allah waɗanii lan huunde kaari, mi hooray balɗe hasaaba kaari. So a ñallal ma balɗe ɗiɗi ma jowi ma 10 feru ko o wi'i. Si kon ko o sartunoo ɗon waɗi, haray woni farilla e makko yo o hooru kon ko o fodunoo ɗon. Ɗum ɗo woni farilla e hoore makko. E honɗum kadi? Sawmul alkaffara, korka kaffara. Kaffara on ɗon ko façon jelu? Ɓeruɗi annduɗen ɗin, hooranteeɗi ɗin, ko honɗum e honɗum woni bonnereeji ɗi tawata ɗin, si goɗɗo bonnii ɗi, o hooray? Arano on, kaffaratul yamin. Kaffaratul yamin ko balɗe jelu? Hena balɗe tati. Mo wondi o waɗay huunde kaari, ma o wondi o waɗata huunde kaari, yahoy tawi be o waɗa, o waɗi. Idan haray waɗɗoto mo hoorugol balɗe tati ka, fa kaffaratuhu, it'amu asharati masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru, faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam. Ka. Dhalika kaffaratu aymanikum idha halaftum. Haray ɗon, korka kan hika farla ɗon, ka farla ko fii ko adii kon ko ɗum to mo suɓindina hakkunde ñammingol, kañum e holtingol e rinɗingol. Ɗin ɗon tati ko ko ɓurani mo wo o waɗata. Ko si o mara ɗum ɗon, o hoota non ka hoorugol. Donc, si o heɓaali ɗum ɗa, haray hannde kadi hoorugol ngol wonti farilla. Kono, bidaya tan, korka kan na farilla e hoore makko, ko si o mara ko o ñamminira, o hoota non ka hoorugol. Masala on ɗo faamike. Idan kaffaratul yamin. Hombo kadi? Kaffara hombo kadi? Kaffarat intihaki hurmati Ramadan bil jima. Mo wunci horma lewru ndun, o rendi e ɓeyngu makko e ñalorma suumaye, kanko kadi haray wonay farilla e makko hoorugol si o mara jiyaaɗo rinɗinteeɗo. Kaffara hombo kadi? Kaffaratu az-zihar. Mo inni ɓeyngu, watti ɓeyngu mum, biro mum ma yaaye mum ma banda mum, ha? Haray ɓe seeda. Si tawi o wonti tawi ɓeyngu makko, ɗon kadi o rinɗinay daande. So o mara daande rinɗinteende, haray ko farilla e makko yo o hooru. Ko fii honɗum o wowli ko o duwanoo ka wowlude, ko ko daganinoo mo o harminani hoore makko. Idan fii wota diina Allah kan waɗe sama kala, Islaamu on ñawndiri ɗum ɗon waɗugol mo sanction. Jooni go'o taho, no anndi ila ka o wii ɗon o watti mo biro makko taho, so o mara daande rinɗinteeɗo, mara jiyaaɗo rinɗinteeɗo, taho lebbi ɗiɗi kanko e ɓeyngu makko ɓe wonata nokku ngootu. Parce que fa be o gayna kaffara o. Donc, kaffara on ko lebbi ɗiɗi ka, balɗe 60. So o taƴindiri, o fuɗɗitoto. Idan, woni sanction mo tawata, si ɗon feƴƴino gasa, o fillitata ko wowlugol ɗum ɗon hannde kadi. Hono noon kadi Qur'an wi, "Wa innahum la yaquluna munkaran min al-qawli wa zura." Hikki ɗon kadi kaffarat honɗum? Kaffarat al-qatl. Kaffaratul qatl wonande hawruɗo on ka. Ha? Parce que tawi ɗon, est-ce que no mari kaffara? La, on ɗon ko qisas. Ha? Tawiɗo on wari. O hawrade, o tawi pas o wari, kanko kaffara ala. Haray noon ko honɗum woodi? Fa jaza'uhu e jahannam. Ani ɗon goɗɗum ngo ala sina har Allah newinan mo, o tuubi, o rutti ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum waɗi warugol wonki ko masibo njano. Ɗon anndi no arde noon ka hadis Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, iwgol aduna on no hoyi e Allah ɓuri ɗoofugol wonki. Idan mana ko masibo njano no. Fii kala hannde hiɗen jarribora hoyugol ɗoofugol wonkiiji ɗi. Idan, si on tigi falju, ko wiyetee kon faljugol, misal, imo doginde oto, pine on fetta, oto on yana, goɗɗo maaya nder ton. Ma oto on mo direction kala, ma frein taƴa, ma kono tawi muɗum, tawa wonaa ko annduno fii muɗum. O yaha o tappoya goɗɗo, on maaya. Ɗon o kontete qatlul khata, si tawi himo yaanana yo o dogi. Si o yaananaaka dogingol, o ƴetti, o dogini, o kontete tewiiɗo wari. Si mo anndi oto on maraa frein, o dogini mo, si o hawri e goɗɗo, o tewi, o wari. Maanaa, hannde kadi ko non woni arde. Si tawi hiɗa felliti ella no e oto on, ko haɗata mo dogugol maa ko haɗata mo daragol, a ƴetti yimɓe, a yowi e muɗum. Si ɓe maayi, a tewi warɗaaɓe. Si a hawru e goɗɗo ka laawol, a konta tewiiɗo wari. Si tawi a wi'aaka tewiiɗo, woni shibhul amd. Woni nanndo tewal. Ko wano non si tawi a wariri huunde nde tawata, a ne'iri goɗɗo huunde nde tawata ko ɓuri heewde kon ko ko warata. Maanaa ara hiɗa hulɓinde goɗɗo, ƴetta pistolet chargé ɗo, inna hiɗa hulɓinde mo, maanaa tun kollunku ñoƴƴa tun wi'a pan. Maanaa ɗon o wi'ataake, ko fii no annda pistolet ne'ata, ɗum ɗon ko ko warata non ka. Idan ko sifa wano ɗin ɗon. Idan ko wiyetee khata, ara huula jawre fella, hawroya e goɗɗo ɓaawo. Ko khata. Ma misal ɓurngal nanaade ngal ka khata, goɗɗo sonnaajo mo leli boobo makko on, o waalo, o waylito, o ñoƴƴa boobo on, boobo on maaya. Ko khata. Maanaa, ko sifa wano ɗii ɗoo wi'etee ɗon, haray o yoɓay diya kañum, o watta ɗon honɗum? O waɗa kaffaara. Idan on kaffaara ko rinɗingol daande. Si o maraa daande rinɗinteende, o hoora lebbi ɗiɗi jokkondirɗi. Kaffaaraaji ɗi lanni kano lutti. Honɗum kadi? Na? Aha. Ɗon kadi haray ko hoorugol. Ko fii kaffaara, ko fii korka waɗɗike ko wonɗe wolde. On tigi hooray? Naam. Ko honɗum waɗɗo tamattu ka hajju hara o maraa ko o hirsa? Ha? Waɗɗo tamattu ka hajju. Maanaa o ara, o waɗa umra, o waɗa tahallul, o ɓorno conci makko ɗin, o wona Makka ɗon haa ñande jeetati, yawmu tarwiya, o ɓorno ɗon, o waɗa talbiya. O yaha o arta, o heɓaali ko o hirsa. Ko fii no duwa, o ɗo no duwa hirsude ka. Faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. Faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idha raja'tum tilka asharatun kamila. Dhalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram. Idan, mo yahi hajju, o heɓaali ko o hirsa, ko tamattu o waɗiri hajju on, o heɓaali ko o hirsa, ta na o jeyaaɗo Makka, ko yo hooru ton balɗe tati, o hoora ga balɗe 10. Idan ɗen ɗon, e balɗe jeɗɗi, maanaa fof mo konti balɗe 10. Idan ton tati ga jeɗɗi. Idan haray ko ɗum ɗo woni ko yowondiri kon e korkaaji goo ɗi tawata ko farilla, ɗi on tigi haani hoorude, kono o jantaaki ɗo. Ko honɗum haɗi o jantoo ɗi? Ko ɗum waɗi si wiɗen o jantaaki ɗi ɗo, tawde o waɗi charte arano on naatugol lewru ndun. No anndaa ɗum ɗon haray ko o faandi ko lewru suumayee. Tat ɗiɗi on al islam. Idan ɗi kafaraaji ɗo fof, islam on ko charte e majji, luttuɗi fof. Watto ɗon al bulugh, kellefuyee. Maanaa on tigi, si hellifaaka haray waɗɗaaki mo. Ha? Haray waɗɗaaki mo. Nayi, al aqlu. Haqqille ɗen, si ko feetuɗo, waɗɗaaki mo. Al qudratu alayh, waawugol hoorugol ngol. So waawataa, kanko haray ko yo etu. Allah subhanahu wa ta'ala ko ɗum o wi'i en ka. Ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudat. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Da ɓe ɗo fof ko honno fawi ɓe ko hoorugol. Wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu Idan o ɗo, yani, awa ala alladhina la yutiquna sawma, yani la yaqdiruna ala sawm. Ɓe tawata ɓe wawata horude, kamɓe haray ko honɗum fawi ɓe ko etugol. Idan sharti waɗɗagol horugol ngol e hoore makko e taw himo wawi. So o wawata, haray on ɗon ka etugol. Amma noon si tawi angal mbawdi ndin ko temporaire, mana ko ari ko iwata, nawnare, hoore jahanga, mana e ngantu no woodi, ko daginani mo yo o taƴu, haray kanko o hooray ko woni ko ñalɗe go o hoorata naɗen wonaɗe hoorede fewndo ka o nawni ɗon. Jeego on al iqama, mana ko fanda e muɗum ala safari mo ɓe ittintini ɗon. Mana si mo e hoore laawol, haray waɗɗaki mo horugol ngol. Ha? Si ko si mo ñiiɓi, mo jooɗi, si waɗɗomo. Kono fof e mum, wa anta sumu khairul lakum. Lowre ɗimmere nden, shurutu sihhati sawm. Sartiji yo korka kan ka sellu e juuɗe waɗuɗo on. Ɗon kadi ko ɗi jeego. Al islam hara ko julɗo. Si kefeero hoori, korka makko kan sella. Al aqlu, si fewtuɗo hoori, kontatake. Ko no gasa ɗon nana Sénégal ɗo ɓe mari muskila, yoga e maɓɓe no toon fedde no toon nde ɓe hoorata. Mana su'u tafahum wolnaɗo, su'u fahm jano waɗu, mana wooduno gooto e maɓɓe, cheikhuɓe maɓɓe ɓe kohinorta ɓen, tawnoɗo haqqille ɗen dirtuno. Suumaye dari, ko honɗum waɗi o hoori, o hoorini paykoy koy fop, hay nayi ɗin e dammi ɗin fop o hoorini. Mana o wii ɗi, ne, nayo ɗi ɓannane ndiyan, nayo ɗi ɓannane ñaamete. Idan o sokki ɗi ka nder kula ton, haa futuro heewa so o ɓannana ɗi. Ɓay woni cheikhu makko on humpitike ɗum, njano makko on, o wii jooni on ɗon, kanko, mana tawi no o wawata mo yewtirde, o faama, ɓay hakkille no dirto, o wii jooni am, mi yaafanike ma fii korka kan, jooni am hay so a hooraali. Mi ƴetti, on ni, hay so mi hooraali, kono noon mi gerdoyta ka Allah, o wii mi ƴettanima garanti. Andi mo andi oya ko feetuɗo. Mo andi oya ko feetuɗo. Jooni noon ko hanta probléme o woni, on ƴettananoɗo on garanti ɗo, ɓay kanko ko feetuɗo. E zurriya makko o fof hay gooto hoorata, juulata. Ɓe anndi kamɓe cheikh o ƴettani ɓe, murandu. Mana ko o fawtanike ɓe fof. Mana ko ni suhut, fahumu on ariri, so nani ɓe no bay fayl ɓe hoorata, ɓe ɗum ko ɓuri hewde kon so yiɓe hara ɓe joggi beedi, ɓe waɗi dolokke, hara no waɗi ɗumaji ko on ko top 50 ka kono ɓe nta. Mana waɗi cayawi molanangi, ko acciti rasta, mana ko on probléme ɓe heɓi, ɓe ronkugol faamugol ko ne o, on wowli kon. Mana ɓay o dari o tawi oya hakkille ɗen dirti, sina ɗum ala ko waɗi, nayi dammi ko fof yo hooru. Idan o wimo an on mi, hay so a hoorali, mi ƴettanima garanti. Idan o watti noon o korde pay koy koy e nayi ɗin e dammi ɗin fof, o jaɓi yo ɗi jonne, ko ɗi ñaama. Idan si tawi hakkille ala, haray hay o hoori sellata, mana korka sellata e feetuɗo, be haqqille ɗen tawe. Tati, at-tamyizu, sendindirgol. Idan ɗum ɗo ko fii wata wi'e bulugh. Mana so ndaari dow ga ko al-bulugh ɓe wi'i, ɗo ko at-tamyiz, ko sendindiri ɗi, wondema tan paykun heɓukun kun duuɓi 7 ma duuɓi 10, korka kan no sella si o hoori. Paykun ma ko duuɓi 5 so o waawi hoorude, ella ala e muɗum no sella. Ko woni waɗɗaaki mo. Idan dow to ko sarti waɗɗagol, ko ɗum waɗi ɓe inni bulugh, mbe on tigi helli fe si waɗɗoomo. Kono noon no sella ka o hoora, si o hellifaaka, hi no sella si tawi o sendindiri. Woni tamise. Ko ɗum waɗi haray boobo muynowo on innataake yo hooru. Eh? Na yo nene boobo inno an kadi a muynata ela bimbe hakkille, sina ɗum haray en naɓay mo ko kabanno ɓay haray hakkille ɗen ɗe dirti. Ko fi on ɗon hay o wi'a yo o hooru, hay o hoori sellata, idan wota en fewtinmo korka. Nayi on anniya, no tawa e sartiji sellugol korka kan yo on tigi anniyo. O anniyo ɗum honde tuma adi fajiri ndin feerude. Sabu hadisi arɗo on mo waalo daali e anniye korka alanamo. Jowi on inqita'u damil haydi, taƴugol ƴiƴam fiilordu. Si tawi sonnajo on no wondi e ƴiƴam fiilordu selli, hay o hoori sellata. Mana sellata ko korka kan waɗe e fewndo on alhaali ɗo. Wayi noon inqita'u damin nifas, taƴugol ƴiiƴam ɓesngo. Idan si mo wondi e ƴiiƴam ɓesngo kadi, si o hoori, sellata. Idan mana ɗiɗo ɗiɗi, mana ko tawde ko bonnayɗi korka. Kono kanko haray himo yaafana e fewndo o, saa'i ɗo himo townitana, na yo o hooru, haa saanga o laaɓi o. Mana ɓe wattaali ɗo nawnuɗo on e yahoowo on. Ko fii honɗum? Ko fii ɓen ɗon si ɓe wakkilike ɓe hoori no sella. Hay si tawi tampere no toon, si ɓe hoori, korka kanka sella. Mana nawnuɗo on, so o forsi o hoori, korka kanka sella. Ko woni, Islam no townani mo, si tawi o tampay, par ce que woɓɓe si hoori, si huntike, woɓɓe faɗɗete. Hein? Muusendi wona sonjo moƴƴata, wata e madana. Mana si wayi wona no, Islam no yanani mo yo o taƴu, o yoɓoya saanga o selli. Kono so ar forsude o hoori, bir ko o hoori kon no selli. Idan ko wanno wonde voyage on no yanana yo o taƴu, kono si o hoori, haray no selli. Ko ɗum haɗi ɗin ɗon ɗiɗi watte ɗo, wano ɗi woniri non dow to. Ad-dabitu thalith, e lowre tammere nden ko sunanu sawm. Sunnaaji korka ɗin ɗo kadi ko ɗi jeego, sittatun. Ta'jilul fitri, yaccingol taƴugol ngol. Si nge muti tun, taƴu. Ko woni, a waɗay tasabbut wondema nge muti. Na yo nge suuɗo tun. Hein? Na yo nge wirno. Na ko si nge wirnike, ko si nge muti. Mutugol ngol ko ya yi'u nge hakkunde leydi ndin e kammu ngun to ka wi'a ɗon no fotti yi'a nge soroyi ley ton, ɓaawo ton. Na ka duule de. Mais ko hakkunde leydi ndin e kammu ngun, ka wi, ka gite ma ɗen holli ɗon, ɗum ɗon no feppi, no memodiri, ko si nge soroyi hakkunde ɗon. Nge mutiti nge fow, haray horuɗo taƴi. Hay so a ñaamaali, haray a taƴi. Jooni noon, si a maɗɗike goɗɗum on tuma, a heɓi baraaji yaccingol ngol, taƴugol ngol. Ari ka e hadis goo, "Ida aqbala al-laylu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna faqad as-sa'im." Mana si jemma on huccitiri ɗo, ñalorma on waynotori ɗo, mana si nange fajiri ndin feeriri ga, nange mutiri ga, haray horuɗo on taƴi, mana ko ɓeruɗo o hoorete. Ila ka fajiri feeri ha nange ngen nge muta. Ɗiɗi, ta'khiru sahur, nettingol sullaari ndin. Mana wonugol haa moggo ka fajiri ndin feerata ɗon. Si sullo. Ɗiɗo ɗiɗi noon, haray ko on tigi wattu yili moƴƴa. Naa yo o welsindo haa o morto. Ko ɓuri welde mortaade ɗon noon ko honto? Ko ka sullagol. Mana no heewi ko noddete lande. Ustaz, tawi no on tigi immike, no sullaade o ndaaraali leer, o sullike, o fino, o tawi no woni 6 heures. Ata, anndi ɗon fayda alaa e solution metti heɓude. Anndi on tigi ko yo noddinta ko ɓe waɗoyani montoro on tuɓeta, leer o yonaa. Idan, ma ko notta e muɗum. Ko ɗum waɗi ɗon, mana faljere nde na anngal, wattugol yili tun faljinta. Wonde hawjugol ngol, maapagol ngol, surtout wona si tawi hara sullaari ndin no préparano haa yeɗɗi moƴƴa ko heewi kon, fayda on tigi ndaaro e ɓay haray mo huli wota o weetor, o immoto tun fayda. So o ndaari koko gite ɗen, koko ɓernde faala kon gite ɗen yi'ata. No wayi wa huluɗo ka buruure, lekkun kun o yiwo dogay. O sikka ko mboddi, ɓay no ka hakkille, fayda ko yiwo nandanay mo e mboddi. Idan ko ɗum ɗo waɗata wonde falje goo no o waɗa. Kono haray jiya ɗon no haani wattude yili e mum, ɓay ko dewal tugal al immorde tugal l'islam, hara o jaɓaali boniram. Tati on, az-ziyadatu fi a'malil khayr. Ɓeyditugol e golle moƴƴereeji ɗin, ka janngugol Qur'an, ka jantagol innde Allah, ka du'agol, ka subhingol, ka jokkugol enɗan, ka ɗiggangol neene e baaba, ka ndaaroygol nawnuɓe, ka wallitagol tampuɓe, ka okkorgol ɓe mara, yani golle moƴƴereeji ɗin fof on tigi wakkilo. Ka bee o eto o heɓa seeɗa. Nayi on, wa qawluhu idha shutima inni sa'im, muññagol ngol. Tawa so a waɗaama, a yottotaako ko yaawi min de miɗo hoori. Idan, tawa mo yenniima ko yaawi inni sa'im. Innugol maaɗa ɗon inni sa'im, hara a yottaaki, no tawa ko sunnaaji. Maanaa waawugol ko hoore mum waawgol ɗenngal ngal hara ngol wowlaali sinaa ko moƴƴi e nder korka kan, ɗum ɗon no tawa e sunnaaji ɗin. Addu'a'u indal fitri, du'agol ka taƴugol, saanga taƴugol, ɗum ɗon no tawa e sunnaaji ɗin. Alfitru ala rutabin, taƴirgol tamaro, kecce ɗen. Si wi'aama rutab, ko ɗe ɓenndaali ɗen, hara ɗe wuyni ɗi, ɗe wojji. Ɗen ɗon ko couleur boɗe mari, ɗe ɓawla. Hara ko kecce no rijji, si a ƴakki, a so'ay rijjeendi ndin. Maana hara ko keccun ɗon, si a wii keccun, hiɗen anndi ko firi ka. Si tawi ɗum ɗon alaa, fa tamrun, hara ko tamaro o taƴiri, maana ɗo ko yorɗe ɗen. Hay si tawi noon hiɗe loppi, maana ɗo haray ko ɓennduɗe, ko tamru wi'etee. Ko ɗum ɗon sertini rutab, ɗo ɗa ko balah wi'etee ma rutab, ɗum ɗa wi'ee tamru. Idan si ɗe ɓenndi, woni yoori, woni no yoora, hara nebban no e muuɗum, ko wayta tawa nebban so a meemi, ma ko sukkar, la njuuri kan, ko wayta tawa njuuri hara no ɓaawo muuɗum, no narni. Ko ɗum wi'etee tamru. Idan yorɗe ɗe kadi ko tamru wi'etee. Fa in udima, si tawi ɗum ɗon heɓaaki, fa ma'un, ko ndiyam. A jooni noon haray ko honto noon classe ten toori on, boyri on, ketun on, kañum e gosi on, ko honto ɗum ɗo wallinte ka taƴugol ɗo? A woɓɓe jaabanike en ɓaawo ga, wo ɗum ɗon ko ɓaawo ɗum ɗon. Idan haray ko ɓuri e moƴƴude kon ko taƴirgol ɗum ɗo. Ɗum ɗo woni sunna on. Alaa, waɗa ndiyam, taƴira ndiyam. Expérience on no holla buy, kono ɗo ɓayna fewndo ɗo wonɗen taho, si suuma en hewti nden e yewtoye. Kono ko ɓuri e moƴƴude kon no tawa e ko wallitoto hooruɗo on o satta hakkingol ñaamugol ngol ka korka. Ka huntagol, so a taƴiri o rutab ma tamr, a juuli futuro. Ƴetti ɗon deftere ma kala adkar ma kala ko watta ɗon haa geeƴe juulaama. So a immoyke naafugol, a sikkay a wattita. Hara ɓanndu no hayfi fongey. Sabu sukkar ko ñaamuɗaa kon, ɓanndu heɓii doole. Idan maana reendu ndun faamay ɗon kisan, a ko ɓeru ɗum ɗo tun jonnuɗaa lan, ndu yahande ka magasin. Ha? Maana hannde kadi ɓanndu ndun ƴetta ka magasin ji mariiɗi ga, ɓellere ko woni ga kon, protéine ko woni kon ka ɓanndu, ƴetta ɗon gollira ɓanndu ndu. A daroto si imaamu on janngi hay si ko Bakara, tampintaama. Ko fii reendu fus no hayfi fongey. Kono si tawi woni a gayni tamaro, watti ɗon ko wattete ɗo kon fop, maana mboyri seeɗa, ketun seeɗa, puti seeɗa, a jokkiri non haa fayda, a nani salli no noddinana geeƴe ɗen si immiɗa. Anndi ɗum ko feccere leer non fayda hiɗa ñaamude. Haray reendu ndu teddi. So ari a darike, hay si ko qul huwallahu o janngi, ɗum waɗata. Si tawi imaamu on habbiri to wi, "Alhamdulillahi," inne, yee, maana ko ni o janngirta haa Fatiha lanna, maana juutanayi mo haa wa awa si tawi woni ko donngal o ronda. Anndi donngal wonngal ngal ka reedu, fowtere nde mum ko si ɗa waali. Ko si a waalike tun rowtiroɗaa donngal ngal. Jooni non, on tigi waalotaako no juulude. Ko ɗum ɗo addata fayda, o ciiɓo almaami ɓen salli, mo o hikkondiri e mum wo hara mo ɓitti moƴƴa. Ko fii reendu nga si ɓittike ka ko wonki kin ɓittoto. Ko ɓuri e heewde kon, si on tigi gayni ɗo yahi kadi ɓe ɓanni, ɓenni hino hiraande, anndi ɗum to ko huntaare tun. Ko ɗum waɗi ndaare, ko ɓuri heewde kon, tawi suumaye, dépense suumaye ɗin no ɓuri si tawi na suumaye. Jooni non ka hoora ɗon, dépense ɗin ɓuri ka hooranoo ka ɗon. Idan, ko yo a faamu ittiri yangi ko wona e yangeede ko. Double dépense ka suumaye. Wureeje tati. Jooni no ñalla nga fof no hoora. Wureeje tati ko ɗum ɗon fof ko fii ka jemma ɗon tun. Idan, nanda so on faami kon faala wiide ko. Wureeje tati ɗen hari ko fii 24 heures. Mais on wure tati ɗon ko ɓeru ila ka futuro heɓi ka fajiri. On wure tati ɗon fof. Nanda so on faami kon faala yewtude ko. Donc ko gaspillage no e muɗum. Jooni noon ko Qur'an wi ko, "Kulu washrabu wala tusrifu." Yani dewal ngal landaaki ɗum ɗon fof. Ko ɗum waɗi si no wi'eede ɗum ɗo ko sunna, fayda woɓɓe aray no konti, a sunna on ɗon ko ya taƴu après noon waɗoya goɗɗum. La, sunna on ko wondema ko ɗum ɗo taƴirta. Wona haa geeƴe ɗen juule. Ɓa rendu fontike ko hawri. Waɗa hirande nden seeɗa. A waaloto woni. Surtout si tawi ko teewu defa, a ñaami ɗum ñaamude, a waalike, rendu, a immoytota rendu no uppi. Haɓɓitoɗa kadi ka sullagol kadi ɓe watta goɗɗum. Fayda ko ɓuri hewde kon, ko nawna ɓurata sonjude ma. Rendu ko ɓurata ndu so'inde heege ko tiiragol ngol. Rendu kala mouvement ko waɗi e tetekki ɗin, a so'ay. Jooni non misal si tawi a huntori seeɗa ni, anndi ɗi tiiraaki, no ɗi wonirno non ka ñalorma haa jooni ko non ɗi woniri. Sa ɓanni ka hiraande, a ñaami seeɗa ni haa jooni ɗi tiiraaki. A immoyke ka sullagol, a ñaami seeɗa ni ɗi tiiraaki. E nder ñallal ngal, mouvement fof si alaa ka reedu. A yejjitay hiɗa hoori. Hay a anndataa hiɗa hoori. Kono sa pooɗi, haa ɗi pooɗike, nde hiɗi arta, bee so'a. Wi'en e aduna no lo'i. Kono problème on ko on pooɗugol natta artira ɗon, ko ɗum ɗo on ma sonjude. So a waɗi stable, a organise no ñaamirta noon, a hawrini, wallahi e nder sumayee on fof a fowtoto. Heɓa cellal, heɓa ɓuttu. Anndata hay hiɗa hoori. Donc, ko wasuye, la alla Allaha an yanfa'a bihi, no gasa Allah nafira yoga e meɗen. En ɓeyday gooto. Na? Si tawi noon kadi en naɓay ɗi ɓay Allah waɗi ka be ko konngol konngol. Ad-dabitu rabi, lowre nayaɓere nden, al muftiratu, taƴayɗi ɗin korka, sabu wattu, sab'atun ko ɗi jeeɗiɗi, maanaa ko wiyetee bonnayɗi ɗin korka. Ɗo taƴayɗi ɗin ko faandaa ko bonnayɗi ɗin. Goo, al aklu awi shurbu amdan, ñaamugol maa yarugol e hoore tewel. Ah, on tigi no ñaama hara tewaaki? Goɗɗo no ñaama hara o tewaaki? Honno? Kono noon tigi ñaamirta hara tewaaki? Idan, o ñaama hara ko o yejjituɗo korka ka. Idan, on tigi ñaamata, yejjitata ñaama. Nde mo ñaama, hara mi anndi mo ñaamude. Ko woni hara mo yejjiti korka kan. Yani amdu on ɗo, yani amdu on ɗo ko faandagol taƴugol korka kan faanda e muɗum. Ko ɗum waɗi amdu on, so a ndaaraali mo moƴƴa, anndata kon to o yarata. Idan tewagol ñaama hara no annditi no hoori. Bonnay korka ka. Si tawi no on tigi tewaaki, misal o yejjitiino himo hoori, o ñaami, bonnata korka makko ka. Hay noon si ko buy o ñaami, hay si ko buy o ñaami. Ko woni tun ka o annditi ɗon, si goɗɗum no ka hunnduko ko yo tuttu, o ɓennata ɗum. Te noon tigi maɗɗike, ƴakki haa ka ɓennitata ɗon annditi, ko yo tuttu o wiɓo. Na yo ɓennu de, wona yo wi ɗon bonnugol ñiiri no waɗi ni, parce que ɗon ko hakkunde bonnugol ñiiri e bonnugol korka. Ah, jooni noon korka kan ko farilla, ñaamugol ngol wona farilla. Idan kon ko bonata ɗon, ɗum ɗon be bona. Hara accu ɗum ɗon bona, hara ko suumaye on o bonaali. Na ya ɓennu. O wa'i noon, si on tigi forsa, parce que e yiino goɗɗum ɗo wona hella Chine, ɓe yaltinno, ɓay julɓe ɓe fuɗɗi hoorude, ɓe nannga ɓe, ɓe adda rakolji ndiyam, ha? Ɓe wallina ɓe, ɓe pompa. Wara muskil. Anndi ko ɗum waɗi, Allah no waɗi diina ka hika newi. Kamɓe ɓe sikkude ɓe waɗi halas. Kono ɓen ɗon, ɓe kontinay ɗon korka maɓɓe. Fus waɗaani. Misal mun no wayi wano aroowo e fonngo ndiyam, mo lumbude ni e kolewal, misal o yana ka nder ndiyam, o loƴo. Na kanko woni fubbanaade hoore makko, so ɓe ƴawnii mo ɗo, o kontinay korka makko. Wala ɗo problème fus. Mi anndaa si en faami yewtere nde. Parce que wona e tewal, yani o yari kono na e hoore tewal. Si tawi no ko kanko woni fubbanaade hoore makko, si o yari, o yoɓay. Ɗon haray o yari e hoore amdan. Parce que himo annditi himo hoori. Mo anndi ndiyan ɗan no luggi. Nokkeeli goo so ari ar daraade ma, ɓay no annda ɓanndu ndu fof ka nder ndiyan wonata, ko hoore nden tun yaltitata. Jooni noon si yaltitugol hoore nden haray ko hunnduko fewnondiri e ndiyan ɗan. Si henndu ar waɗde gokkun ni, ɗa waawi naatude ka hunnduko. Si o ar yarude, halas, kanko bonni korka kan. Ɗiɗi, aljima'u amdan. Yani oɗo masala kadi ara ka sifa ka ñaamugol e ka yarugol. Maana o tewo, o hawta e ɓeyngu makko mbalndi, himo annditi, himo hoori. So tawi o yejjitino, himo hoori. Ko ñaawore nden, ko sifa ñaawore nden ka ñaamugol e ka yarugol. Tati, alqay'u amdan. Tewagol tuuta, ko ɗum wiyeten looƴitagol. Si tawi koye tuure nden duñani hoore mum ka reedu ga yalti, bonnata korka ka. Ko wonani mo ko wuyɓo. Amma noon si ko kanko looƴiti tuuti, ɗon haray boni. Alistimna, maana fijirgol hoore mum haa ndiya yalta e makko. Maana tewagol yaltina maniyu e muɗum. Bonni korka kan. Ɗum ɗon woni ko junngo makko o gollitiri, woni o ndaaru, woni o miijiti, kala no o gerdi haa o heɓi ɗum ɗon, haray o bonni suumaye makko on, o bonni korka kan. Jowi, al azmu ala al fitri. Taƴugol annuye o. Fellitugol taƴa. Maana, o wiya, "Moodi, min hannde mi acciri ni hoorugol. Mi acciri ni hoorugol. Mi taƴay goy." Hay si o taƴaali, hay si o ñaamaali goɗɗum, ngal ɗo ñallal, ko fii annuye mo wi'anooɗo yo o waalidu e muɗum, o taƴii mo ka hakkunde. Idan ko lutti kon e ñallal ngal, annuye alaa ɗo. So o wii o heɗintinay annuye on, ko ɓe o yowa ɓaawo. Nden ngal ɗo ñalla ɓe o yoɓa ngal. Ɓe o yoɓa ngal. Misal, mi addana e misal ngal, ka ngal ɓuri ɗumannaade. No woodi nokku gooto ka wiyetee o yoɓata. Mana, masalan, mo faala yaade ɗo Maamu. O yaha haa ɓe hewta Linsan. O yi'a, ñi'ere nde o anndita de, wona, yo mi jippi, mi ñaami. O anniyo taƴugol korka kan. O jippo, o yaha soodugol ñiiri, o ronka heɓude ko waalanii mo. Hay so o ñaamaali ɗon ngal ɗon ñallal, o taƴi anniya. Woni azmu alal fitr. Maana o felliti taƴugol ngol. Idan ɗon hay so o taƴaali, ɓay mo mari nganto, si mo faala yo ñaamu. So o ñaamaali, hatta ngal ɗo ñallal, o yoɓoyay ngal, ko fii o taƴi annuye on kan. Annda so on faami ko mi faandi ko. Jeego, yi'ugol sonnaajo on alhaydu, fiilordu, wan nifaasu, ma jibingol makko e nder ñallal ngal. Maana, hari ko sowinooɗo, o ari haa ka fana, o jibini. Idan, suumaye makko on boniri sabu ɓesngu makko ngo. Ma ɗum o ara haa ka alansara, fiilordu makko o ko woowi kon heɓa mo. Idan, ko yo ɗaɓɓu ɗon kisan ko o ñaama ma o yara, parce que haray ngal ɗon ngal boni. Na yo o jogito. Woɓɓe noon no mari on problème. Inna jooni ɓe yari haa ka alansara ɗo, mi timminay tun. Timmata. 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 Mana, hay si tawi woni fiilagol makko hari no lutti minti 1 ɗo yo naange mutu, ma nge fuɗɗi mutude, kono nge gaynaali mutude, ngal ɗo ñalla o yoɓay ngal. Ngal ɗo o kontata ngal. Jeɗɗi, arridda, murtugol, yalta ka lislaam. Tan so yalti ka lislaam, haray korka kan ka boni fii honɗum? No tawa e sartiiji sellugol korka kan al islam. Idan, ke si o yalti ka lislaam, haray ka sellata hannde kadi. Hay si o artitino, so o murti, o yalti, ɓe inni mo, "Ƴee, a maayi." Yalta ka diina, ɓe hirsete hannde. Si a tuubaali tun, ɓe waɗete. O tuuba. Ngal ɗo ñalla o yoɓay ngal. الضابط الخامس، lowre jeewaɓire nden, الأيام المستحب صيامها أو صيامها. Ñalaaɗe yiɗaaɗe ɗen hoorugol, تسعة, ko ɗe jeenay. Go'o, يوم ويوم. Hoora ñallal, taƴa ñallal. Hoora ñallal, taƴa ñallal. Ɗum ɗon no tawa e ko yiɗaa. Ko ɗum enata siyamu Daawud. Ɗiɗi on, يوم عرفة لغير الحاج. Hoorugol ñande Arafa, si tawi na on tigi alaa ka hajju. Wonɗo on ka hajju, mo haɗa hoorugol nde ñande. Tati on, Tasu'a wa Ashura. 9 e 10 jombente. Nayi on, Al ithnain wal khamis, horugol tenen e alkamisa. Jowi on, sittatun min Shawwal, horugol balɗe jeego e nder juldandu. Jeego, al ashru min Zil Hijja, balɗe 10 e nder donkin o. Andintinen noon 10 ɓangal ko ha on tigi layyo. Ko fi ñande 10 on ko donki. Haray ko ɓeru kon ko o horata ɗon ha si o layike, o huntora layya makko on, ko ɗum ɗon faanda e horugol ngol. Si wona ɗum nde ñande horatake no harmi horugol ñallal ngal ngal fof. Jeɗɗi, al ayyamul bid, 13, mana ñalɗe daneje ɗen, ko faanda e ɗum ko 13, 14 e 15 kala lewru me'e. Ha? 13, 14, 15 lewru me'e. Jeetati, ghalibul muharram, ko ɓuri ɗuɗude e lewru muharram o. Mana hoora e mayru ko fanɗi o balɗe 15 ma ɓuri. Kono kadi nayi o hooru ndu fof. So o hoori ndu fof, wona sunna. Ha? So o hoori ndu fof, wona sunna. Mais nak, balɗe 15 e mayru, horugol ɗen ɗon ko sunna. Si ko ɓeru noon ko heɓuɗa e mum o, taho tun jeenayi on e 10 on, woni ɗiɗi. Itan mana jo watta ɗon ɓeru o ko heɓuɗa feere kadi. Ta ƴetti ɗon tenen e alkamisaje ɗe, a ƴetti ɗon 13, 14, 15 mayru, mana haray woni jelu. Mana joni jeenayi on, 10 on, 13, 14, 15 tawti tenen e alkamisa. E nder jonte ɗiɗi, ko ɗe nayi. Si tawi hawrondirali e jeenayi on ma e 10 on. Idan nayi tawti joyi ko jeenayi. Ana ɗon tun fayda, moggo woni feccere mayru. Wonde noon hawrondira e tenen je ɗen alkamisaje ɗe, wonde hawrondira suwa jeetati on ma jeenayi on ma 13 on ma 14, hawrondira e nokku goo e majji. Ghalibu Sha'ban ko ɓuri heewde kon e sabbordu suumaye, kono kadi hara ko feccere aranere nden. Manam mo hoora e sabbordu suumaye ko balɗe 15 arane ɗen, jonte ɗiɗi arane ɗen. Don, jonte ɗiɗi sakkitore ɗen ko yo ñaamu o heblano horugol. Hara noon kadi no ñaamugol buyde ko hawri ko no wowi ñaamirde noon. Addabitu sadis, lowre jeegaɓere sakkitorde ɗen ko ñalɗe al ayyamul manhiyi, ko ñalɗe haɗaɗe an sawmiha, an siyamiha, gay horugol ɗe. Ɗen samaniyatun ko ɗe jeetati. Go'o on al iidani, iidije ɗen ɗiɗi. Mana ɗum ko iidi suumaye e iidi donki. Mana ñande go'o juldandu e ñande 10 donki. Ko ɗe ɗo ɗiɗi fanda e mum. Ñande go'o juldandu no harmi horugol, ñande 10 donkin no harmi horugol. Ko go'o juldandu woni julde suumaye, ko 10 donkin woni julde donki. Tati, ayyamu tashriq, illa liman lam yajidil hadiya. 11, 12, 13 donkin no harmi horugol. Si wona mo heɓaali haduyi on Makka to, o homara ko o hirsa. Ɓe iwti Arafa ñande jeenayi. O andi kaka jemma ɓe iwata, mana ka moggo mutal, ka nange muti ɗon, ɓe iwata ɗon. Ɓe suto Musdalifa. Ɓe hawtita ɗon futuro e geeƴe ɗen, jam'u ta'khir, ɓe waala ɗon. Ɓe dawa subaka moggo ka puɗal, ɓe suto Mina. Ɗum ko ñande 10, ñande juldere nden. Kamɓe si ɓe ari, ɓe feƴƴa woni direct ka jamaraje ɓe werloyo. Ko ɗum waɗi yaaɗo hajju mara wi'ugol julde iidi. Eh? Iidi ala, kamɓe nde ñande no iidi. O ɓanni million jelu fottay ɗo nokku ngoto. Idan kamɓe mara ruƴƴugol darɗe iidi ɗen. Idan si ɓe hewti ɓe werlike jamaraje ɗen, ɓe feƴƴa Makka wonande marɗo feere muɗum, o wangoyo, o yaha Safa e Marwa, o fembo, o hirsa layya on. Joni noon si o mara layya ko o hirsa, ɗum haray ñande go'o on, ñande 11, mbimbi nde ñande ko yo fuɗɗo, o hoora mbimbi nde ñande, ɗen balɗe tati hikkondirɗe, ñande 11, 12, 13. O hoora ɗen ɗon ton, andi ko e, "Faman ta'ajjala fi yawmayni, wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, faman ta'ajjala fi yawmayni fala isma alayhi, wa man ta'akhkhara fala isma alayhi." Idan ɗen balɗe tati ɗe o wonata ɗon Mina, o ara o werlo jamaraje ɗen, o waɗay ɗum hara himo hoori. Ɗen ɗon balɗe tati, so arti ga, o hoora ga balɗe jeɗɗi luttuɗe. Idan ɗen ɗon balɗe tati ko sellata hoorugol wo ko mo mara hadiyu on. Hajjunkeejo mo mara on hadiyu, ko ɗum ɗon tun sellata yo hooru ɗen ɗon balɗe tati. Amma enen luttuɓe ɓen, ɗen ɗon ko fii ñaamugol e yarugol e jantagol innde Allah. Nden bimbi julde, bimbiti julde e bimbititi julde. Donkin. En faami ɗon? Ko ɗe wiyetee ayyamu tashriq. Idan ɗen ɗon no haɗa hoorugol ɗe. Yawmu shakki, ñande sikke kadi no harmi hoorugol. Maa no haɗa hoorugol. Woɓɓe kon ɗum waɗata. Si lewru ndu ɗaɓɓitaama, yi'aaka, ɓe inna, "Jooni miɗo waaludade e annuye, jooni janngo, si lewru ndu yi'aama, mi hooray, si ndu yi'aaka, mi hoorata." Ko annuye honɗum waaliduɗaa e mum? Ɗum na annuye no. Mi anndaa si en faami. Ɗum ɗon na annuye no. Jooni, si yi'aama mi hooray, si mi yi'aaka, si yi'aaka, ɗum ko sariya on no. Ko si a yi'aama, si yi'aama, ya a hooru. Si yi'aaka, wona ya a hooru. In jooni noon ko annuye honɗum waaliduɗaa e mum? Yi'aama ka yi'aaka? Yi'aama ka yi'aaka? Yi'aaka. Idan ko annuye honɗum waaliduɗaa e mum? Ko a hoorata. Parce que sikke ɗen no harmi hoorugol. Idan yi'aaka taho. A anndaa si yi'aama e si yi'aaka. Idan waɗi, waɗan ma e ɗiɗi, a sikkiti. So a fiɓi ɗon annuye hoorugol, a naati e ko haɗaaka. Na ya waalude annuye hoorugol, si wonaa saanga tabiti ndu yi'aama. Jooni noon si weeti bimbi ɓe innima yi'aama, yo jogitoɗaa ɗon noon hoora. Ɗon no ɓay haray a waalidaano e annuye, haɗata korka ma kan hika sellu. Buy ko ɗum ɗo woni ɓe hulɓinde, haɓɓito waalida e annuye, a waalido e annuye. Si weeti bimbi a yiyatama, ndu yi'ano, ɗa wakkilaade ɗon hoora. Ittugol kooƴe ngol, na ya taw ittude kooƴe, haa heɓa ko laaɓi. Nelaaɗo nde ɓe yeetano lewru ndun ari, ɓe yeeti Bilal, yeeto yimɓe jama o yo ɓe hooru, filla noon kon ko ɓe hoori ɗum. Ma ɗum ɓe wi'ano waaliduɗo e annuye o yo hooru. Ɓe maaki yeeto e jama o yo ɓe hooru. Maana fof anndi ko suumaye yo hoore, hoora. Gooto wi'anooka yo yoɓu. No waawi wonde hara woɓɓe ittuno hay kooƴe ka. Kono nanaaka wonde ma Nelaaɗo maaki yo gooto yoɓu. No annda noon, ñaamugol yarangol bonnay korka, kono haray si tawi hari a ñaamaali, a yaraali, korka ma kan no selli. Naam. Yawmul jum'ati munfaridan, hoorugol juma tun no haɗa. Hoorugol juma tun no haɗa. Si wonaa hoora ñallal addi juma, e ñallal ɓaawo juma. Ko ɗum waɗi masala njano no ara, si ñande Arafa hawri e juma, ma ñande 10 donkin, na 10 jombente hawri e juma. Si a hooray nde ñande, a hooriday e alkamisa on. Tawi a heɓaali feere hoorugol alkamisa on, ta hooru juma tun. Ani ko khilaafu njano hakkunde joomiraaɓe gannde ɓen. E khilaafu yabqa ko kadalika woɓɓe no waɗa tarji hoorugol ngol, woɓɓe no waɗa tarji anngal hoorugol ngol. Kono min mberu faamu an on ko mi waɗi tarji ko anngal hoorugol ngol. Ɓay tun haɗaama hoorugol nde ñande tun. Idan siɗa faalaa hoorude Arafa si hawri e juma, siɗa faalaa hoorude, hooridu e alkamisa ma hoorida e asewe. Fii a yalto e ko haɗaa ko. Yawmu sabti munfaridan, hoorugol asewe tun, kayre tun, no haɗa. Sawmu dahar, hoorugol jokkindira hara taƴata, no haɗa. Ñande o hoora. Hoora hannde, hoora janngo, hoora faɓɓi janngo, jokkindira ɗon lewru, lebbi ɗiɗi, lebbi tati, lebbi nayi, no haɗa. Non, si tawi a hooray, ko ya hooru hannde, taƴa janngo. Hoora faɓɓi janngo, taƴa faɓɓiti janngo, ko yaaraama. Hara ko ya hooru ñalla, taƴa ñalla, wano ɓe jantorani en noon ka sunnaaji. Jeɗɗi on, sawmul mar'ati wa zawjuha hadirun bi ghayri idnihi ghayra Ramadan. Sawmul mar'ati, hoorugol sonnaajo, wa zawjuha hadirun, hara moodi makko no ka suudu ton. Moodi makko no ɗon. Hoorugol makko sunna no haɗa. Illa Ramadan, si wonaa lewru suumaye, ɗum ɗon, o hoore. Idan si tawi mo faala hoorude sunna, ko honno gerdata? Bi idnihi, ko yo ar o duŋino moodi makko. Inna miɗo faala hoorude janngo, ko honɗum maakuɗo? Ko fii honɗum? Ko wota moodi makko hatojin e makko tawa mo mari nganto ko haɗata ɓe hawta mbaldi. Maanaa ko ɗum waɗi ɗo, o masala ɗo, sen taskike o ko dewal ni, ko sunna ka. So tawi sonnaajo on wattanaali yili diina makko kanka ka moodi makko bonirta mo. Ko ɗum ɗon haɗata o yaha ka aljanna. Nane moƴƴa, ko gatto, ko horugol sunna. Si tawi tun na farilla, na sumayo o, na lewru sumaye ndun, si o hooray be moodi makko yananamo. Jooni non no woodi ɗo sonnaaɓe taƴotooɓe moodi mum lebbi, na wi'gol fi ñallal ma balɗe lebbi. Wondere woɓɓe ɓen yo Allah yaafo ɓe, nana heɓe inna, si mo faala hay laahara, ɗo haa laahara, ma haa men maaya. Min ɗum na haccate am. Maana, wuri no woodi e maɓɓe ko ɗon ɓe ittorta moodi maɓɓe mone. Maana kala ko moodi maɓɓe waɗi ɓe ko ɗon ɓe yottorta. Ko si o hatojini e makko, o yaha o ɗaɓɓa pantalon jean, o haɓɓito, o waɗa ceinture, o haɓɓa haa moƴƴa, o ƴetta kilo. La ilaha illallah Muhammadu Rasul. Si majjere wonti yeeso, hannde kadi haray seytaane ko yo soggu tun, kanko o mara golle hannde kadi, o inna tun woni acca, ɓe yaha. Naam. Ko fii ɗon ko diina makko kan woni bonnude. Kanko mo sikkude ko e woni ittaade mone. Si hewtii ɗo wi'i, "He, e waawata wondude, jonni tan hoore am." Si yehi haa tawi a yedday mo. Ta si a yeddii mo, a bonoto ka Allah, so a bonnay ka diina Allah, haray a bonike ka diina Allah kam. A bonnanii hoore ma, haɗete naatugol aljanna. Wi'u mo gorko, ko haade wondude a mettitila. Jonni tan hoore am. So wi o wakkilaaki, ƴetta teŋe makko ngen. Ko jelu de teŋirnoɗaa lan, ko 1 million, hino ɗi ɗo, jonni tan hoore am. Ɗon a hisi. Kono si wonaani warruɗaa, ara a heɓi problème. Donc, si woni sonnaajo on, dagantaako mo ka o hoora, moodi makko no ka makko ɗon. Si wonaa e duŋayee moodi makko, ko ittintina e ɗum ɗo wo ko farilla mo Allah farli on e hoore makko, suumayee on. Aray ko ya watta yili moƴƴa ko honɗum faandaa e haqqe moodi maaɗa on e hoore maaɗa. Dan gorko on kadi no mari, no heɓa même problème, hewtataa ɗo kañum. Kono kan kadi yo wattu yili, parce que sonna makko no hatojina e makko, woɓɓe kadi no mari on problème. Ana konta sonnaajo on ko feetuɗo, ko ni ena korto karta, ko honɗum o wembi. La. Kala e maɓɓe hatojinɗo e oya, yo anndu ko kanko tun daganii mo ka hoore leydi ka huntana mo haaju makko on. Yo wattu yili e nden toɓɓere. Si wonaa ɗum, si o tooñii ɗo, Allah nanngoyay mo ka makko. Yo Allah danndu on tigi murtude, o heɓa bakkaatu, ɓe fof ɓe kafaɗi. Jeetati on, sawmu Arafa lil hajj, hoorugol hajjunkeejo on ñande Arafa. Hoorugol hajjunkeejo on ñande Arafa. Illa liman lam yajidil hadi. Mo heɓaali noon hadi, kañum no waawi fuɗɗaade si mo faala nden ñande. Maanaa de ko inni, ko ɓeyni ko salasati ayyamin fil hajj. Jooni noon hajju on ko nde tuma fuɗɗotoo? Yawmu tarwiya, ñande jeetati. Ha? Idan maanaa e nder hajju on ñande jeetati o huccitata Makka. Donc so o yahi ñande Arafa, ray mo ka hajju. Yani te woni salasata ayyamin fil hajj, wona Arafa no naatori nder ɗo. Maanaa ñande julde kan no harmi hoorugol, no annda sellata. Idan hannde kadi o watta ɗon ko lutti kon, aray daro ɗo, ɗo a wi'e waqtu men o yoni. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa sallam. Si tawi ɗe yaade, si tawi on ɓattike ko yo signal. Na yo on tun mi yaha yaade. To on ɓattike ko yo anndintina ka. Cheikh Issa. Na on ɗo?